Jeertino doktoraagal ummoriingal gila Japon. Tinnoɗe njeewtide heen e koreeji mon, e sehilaaɓe mon, e loowdi maggol, hono ngol ɗo ɗerewol walla nde ɗo yeewtere, ngam danndude pittaali. Dental doktoreeɓe Japonnaaɓe tabitini wonde ndiyam ndafsuɗam ina moƴƴi haa ko ɗoon tan waawi haaɗde e safrude won e caɗeele cellal baaɗe no paawngal ɗokkal, hypertension artérielle, pression artérielle basse, muusalla jokkorɗe, ɓeydogol walla ustogol ɗoon e ɗoon duƴƴaali ɓernde, jiilol, ɓeydogol ɓellere, ɗoyru, iirtugol ɓanndu, muusalla golu, asma, teko, danwitgol ɗaɗi ƴiiƴam, rafiiji jowitiiɗi e terɗe e basel coofe debbo, caɗeele estomac, famɗude ñaamɗe, ko noon ne kadi rafiiji jowitiiɗi e gite, noppi e goddol, hoore muusoore. Holno ndiyam ngulɗam ɗam huutortee? Sen pinii subaka law, njaren ko ina tolnoo e weeruuji 4 ndiyam ngulɗam. So reedu ndu alaa ko woni toon, yarde weeruuji 4 weeɓirta en ɗo fuɗɗoode ɗo, kono so yehii haa ɓooyi, ma en ngoowtu. Tesko, woto ñaamen ko keɓɗen fof ɗoon e hojomaaji 40 caggal jargol men ndiyam. Kuutorogol ndiyam ndafsuɗam ina itta caɗeele rafi cellal e nder daawal kakindiingal e yeru, jabet e nder balɗe 30, pression artérielle e nder balɗe 30, caɗeele estomac e nder balɗe 10, leƴƴi cancer fof e nder lebbi 9, danwitgol ɗaɗi ƴiiƴam e nder lebbi 6, pamɗitgol ñaamɗe e nder balɗe 10, rafi tergal ndewaagu e ko wayi noon e nder balɗe 10, caɗeele kine, noppi haa e goddol e nder balɗe 10, caɗeele jiigol ella e nder balɗe 15, rafiiji ɓerɓeral e nder daawal balɗe 30, muuso hoore walla paawngal ɗokkal e nder balɗe 3, cholestérol e nder lebbi 4, jiilegol e lonkoƴƴitgol duumingol e nder lebbi 9, asthme e nder lebbi 4. Ndiyam ɓuuɓɗam moƴƴaani e men. So tawii ndiyam ɓuuɓɗam battinaani e cellal men e cukaagu, sikke alaa, ma ɗam battinoye men e nayeewu. Ndiyam ɓuuɓɗam ina sukka coorumbe nayi ɓernde, jibina crise cardiaque. Njarameeje ɓuuɓɗe ko kanje keewi wonde sabaabu crise cardiaque. Ina jibina kadi caɗeele e nder heeñere. Ina addana ɓellere nde ɗakkaade e heeñere nde. Ko heewi e yimɓe fadooɓe haa ñiɓane ɓernde woni sabaabu majjum ko jargol ndiyam ɓuuɓɗam. Ndiyam ɓuuɓɗam ina garjina keeri nder nderi reedu. Eɗam garjina tektikol ɓuttol ngol, jibina cancer. Tinnoɗe bannda men, woto kaattinen oɗo kabaaru e koye men, caren mo cargol jaajngol. Njamire yonngol sare haa yaaja, ngol yetto e juuɗe woɗɓe haa naftoro, sabu waasataa mo kabaaru o faabi. Ko Allah, ko ɗo Allah mballintoɗen to arwande to wattande, yo wallu en. Firo e sawtuwol Amadou Tidiane Kane.